musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo talata jeeɗiɗi siilo hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye cari karendo en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah en jetti allah rahman yo allah ɓeydanen cellal yo allah ɓeydanen suturo yo allah ɓeydanen ndenka yo allah ɓeydanen yaajede kono cuurodiren e nder koye men allah suura en cellinen koye men allah sellina en ndenen koye men allah reena en kormoɗen koye men kormodiren hakkude men allah waɗa hurumaji mawɗi hakkude meɗen alhamdulillah en jetti en jaari musidɗo men tidɗo giɗo men mbineni men ceerno mouhamadoul ali abouba gorko mum saybo gorgola badduɗo hen golle mantiniɗe no feewi ko fate jewteɗe ganduɗa baɗɗe gartam kewɗe nafoore kewɗe wasiyaji kewɗe tindinoje kewɗe jertinoje so tawi neɗɗo rewi nafta ɗum nafa galle mum nafa rendo mum to tawno ko ɗum conseil en ɓooyi haalde mbiɗen woni neɗɗo bawɗo hisde e o aduna mo gonɗen ko neɗɗo kettotoɗo walla jogiiɗo conseil jewteɗe mbaɗɗaɗo hen ɗe pop noon koɗe conseil mo ene rokka haqille sabu moni kala so heeɗima ene yiito hen hoore mum walla yiiɗum e galle mum walla yiiɗum e hoore mum walla yiiɗum e musidɗo mum nde tawno deftere janggueten nde nde yalti koye neɗɗo kono sa yiyata bindi hay saɗi e bindi neɗɗo mo gonduɗa o foti ko joom suudu ma foti ko ɓiye foti ko mawne foti ko jinnaɓe ma foti ko sehilaɓe ma foti ko juldiɓe ma e jama walla rendidiɓe ma e oɗo galle moni fo aɗa janggude e mum sabu moni kala en jogui jikku ma a jogaki en jogui comportement goɗɗo ne jogui sifa e sifa neɗɗo aɗa wawi janggude ɗum ha kaɓɓa ɗum deftere mbaɗa ɗum deftere sa janggi neɗɗo ha waɗimo deftere on kaɓata so jangguima andina ha waɗima deftere on kaɓata sabu neɗɗo janggirta deftere ko ha anda honi nder neɗɗo ne wurdete neɗɗo ko ha ganda neɗɗo o gurdirta e joom galle ma ko ha gandamo gurdirta e joom suudu ma ko ha gandamo gurdirta e ɓiye ko ha ganda ɗum ɓiye wurdita e ma ko ha anduma gurdirta yimɓe galle mon ko ha ganda ɓe ganduma gurdita yimɓe jama mo julata ko ha moni kala anda goɗɗo ko gandodiral ngal gandamo wo anduma mbawon rentodirde ndenon hurumaji mon nguron gurdam moƴƴam kono enen en gandata neɗɗo sabu en jangata neɗɗo
en jangata neɗɗo en gandata neɗɗo. ɗum waɗi ɗon pelep pelep heewade kala saha. A jarama Seydi Ba, yo Allah yoɓe moƴƴere. ko kalɗa ko fof an ɓuri handude hen, duwuji ɗi waɗanede ɗe, teskede nde, haalede nde, tawno ka neɗɗo moƴƴo jarlitiɗo ko waɗata ko, ceertanaɗo yidde ɗum anduɓe, yidde ɗum moƴƴuɓe, ha tenti kadi yinnode ɗum jinnaɓe. sabu ene feññi no ɓiɗɗo gandirta ne yiɗi jinnaɓe mum tan, walla ne takki jinnaɓe mum, walla ne yewtida jinnaɓe mum, e kala saha so ene yewta ene wiya nenam wi walla babam wi. mbe teski e jewtema an ceerno Haali Abou Ba, e kala saha aɗa heewi wiide babam wi. kala ɓiɗɗo biyo bamum wino, walla nene mum wino, walla mo ronduno saha goto e babam wimi ni, andu ko jewtidiɗo bam makko, ko ɓattinoɗo bam makko, walla ko ɓattinoɗo nene makko. kala mo ɓattiɗa gonɗa sehil mum, aɗa yewtida e mum, alay saago wodat ko koccuɗa e mum ha heewa. janggo jaam on so yalti aduna natti wodde, walla mo woodi wonɗo gonɗa, e kala saha saɗa yewta ko yeruma ko dokkata. sa ɓattaki bamma, a ɓattaki yumma, walla on gona sehilaɓe, walla an ko haajuma tan jahata, a wawata andu, walla wawata dañde souvenir, walla e nder jewte wawata wiide babam wi. ɗum mbo teski ɗum e maɗa, yo Allah yoɓe moƴƴere. nde tawno ɗeɗo jewte ko ɗe conseil, won hande ƴettoɓe lawol jaaha nokkuji goɗɗoɗi gam ɗaɓɓoyde conseil, won jiɗɗo hande hebde conseil, won hande joguiɗo conseiller ji kewɗi ene sohli hono ma en, saabu haqqille mo ɓulnotoɗa e ko Allah waɗi hen, sa haali ne yilta neɗɗo o ene rokka ɗum lawol, walla ne uddita ɗum ene fertina guite mum. neɗɗo ko andi ko fof won ko anda. neɗɗo o wawa wonde gandu piltiɗo, jamais o wawa. ko ganduɗa ko ɗum tan ganduɗa, ka anda ko a anda, goɗɗo andi andinma, moni fof ko ceerno. ɗum tagui wino moni fof ene foti ittanede gueɗal, moni fof ne foti teddinede. neɗɗo pop mo jiiɗa aɗa foti ittande ɗum gueɗal, aɗa foti teddinde ɗum, saabu moni fof wonko wawi ko goɗɗo o wawa, moni kala wonko andi ko goɗɗo o anda, moni kala so haali wonko dañata hen ko jangguɗa duuɓe kitali a dañani hen. aɗa jangga ha gayna, gona neɗɗo cokiɗo caabi keedi caggal keɗɗa nder donkuɗa feɗɗitade e gandal ma. neɗɗo haala konngol gotol ngol wonta kele caabe tak, gandal ma uddito payat dow. sahani wona neɗɗo ko neɗɗo tan jaɓɓamo ɓenna natta yiidemo, ɗum ne wayno leydi. yimɓe ɓe ganda ko mbaɗana, eɗen kewi haalde ɗum. hanki altina eɗen jinno arde yewtere gandal, kono jayde weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, hecciyanki jamma nde ɗiɗo haalulaji jahoji e laylayti rendo nde jalti. jayde wi dartini gueɗe mum fof ko fate jewte, wota en namdede ko heewi, walla audioji kewɗi, walla goɗɗum. nde tawno sa woni kumpitowo, a rentoto haalde saaha mo yimɓe kala jiiɓi, ɗaccata ko a deeƴa. so deeƴi tan sa heppani a haaɓani ma gonga feeñi. so hunde waɗi tut moni kala yo maayi, ala o faɗɗima, ala o yaari caggal, ala o kay ko ni, ala kanko fi, ala kanko fiya. kono moni kala so jaggi jamburagal muɗum, janggi hunuko mum jeeƴi, jamma ko juuti juuti ko kala koko wetata, ñalawma one ko ñalli ñalli ko kala koko hirata. ɗi goni kesi ɗiɗi jillotoɗi e kala ñalawma, jamma e ñalawma. ɗum noon so tawi jomum heppani ma feeñoyi, so tawi a heppi a yiɗi andude beele ko goonga, jomum yalti aduna, ala fo mbawa dañde hen so wona mette e duwaw.
so tawi kadi laaɓi joomum yaltani aduna ala fof mbawɗa ɓeydude hen sowona yaade haaju maɗa ɗum noon an ɗo ganduɗa keɗɗa ɗo keɗɗa tan ko yidde andude nde so joomum heppani ɗo e balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe nayyi a feeñat gonga mum feeñat tan laaɓat hetto rewoɗo rewno goto fof yaha haaju mum. ɗum jeeyi sababu noon yimɓe kala mbaɗi embrouillé donki en holko woni hen gonga ɗi audio ne ngara ga ɗine garda ga taw audio ɗi pop awa hebde hen kene humpitma kala audio kalɗo haali ko qima haqqille mum walla haali ko neɗɗo goɗɗo wi walla goɗɗo wi kono so tawi jomumen keppani on ɗaldi jomumen tan gueɗɗe kala ndewat lawol. ɗum noon ne moƴƴi e kala sa eɗen kewi wiide kala ko wawi kewde acce bandumen kaala kala ko wawi kewde acce bandumen kaala so neɗɗo maayi acce koreji mum kaala so ɗen teski ko wayno leyɗele mawɗe e koye mumen so tawi neɗɗo yalti aduna hay soko neɗɗo mawɗo so on jii hay so tawi ko galle laamorgo ko wayno président walla ministre heewi haalde wiyata ko famille o wi wona minen mbi ko famille o wi kono enen haaloɓe alamin fof mbiya ko famille jomum wi ko koreji jomum mbi ala goto fof haalat tan en ɓooyi haalde mbiɗen ne yooɗa ne moƴƴa kala dañƴo hunde acce porte parole famille o joguiɗo konngol famille o taw ko galle o ɓe jalta ɓe kaala yimɓe kala tungno hen en keɗima audio lawɗo yimɓe o kala woni giwɗo Amadou Koufa on audio laawi yimɓe fof wona kono ɓenne kadi aɓe jogui porte parole mabɓe joguiɗo haala neɗɗo ne haala gayna on ara waɗa confirmé kan haala yaha ha yetto koreji jomumen ɓe nanga cakta mbiya ahan ngan sanga noon moni kala faama no yaari anda no yaari rento kadi woni haalullaji laytoji sabu fulɓe mbi bone ficcelaji jafoɗon noon hande o yimɓeɓe kala jiiɗi ko jaam desɗo jibinɗo ɓesnuɗo koɗɗo mahaɗo jooɗiɗo desɗo jibinɗo mahaɗo koɗɗo jooɗiɗo gallam juma gallam jama jeere jangde ko ɗo min goni ɗo ko jaam tan heeƴi ɗo kala ko dilli ɗo ko wona jaam a dillat a deƴata ɗum noon hanki en koɗano hande ko en hoɗɓe eɗen jooɗi eɗen juula eɗen janga eɗen jangina ɓene ɗanni ne garta yimɓe ne jiiɗi wonde e jaam alay saago noon e kala saa yimɓeɓe ɓe cuusa wadde batuji mawɗi ngam rentinde yimɓeɓe e ɗemɗe mumen rentinde yimɓeɓe woni haalulaji rentinde yimɓeɓe woni wokkoluji woni gueɗe goɗɗe beele nde tawno wonko kalata ko jennol banggue goɗɗo neɗɗo ne yawi yitade hoore mum ɗemgal ɗo jiiɗa ɗo wonko kalata cikka bonnata taw koko seeki ha laaɓi wonɗo kalata cikka ɗum ala baasi fo woni hen taw ko baasi ɓurɗo mawnude baasiji soomi nder taw jomumen no naniri ni e an no kaldirɗa ni ene serti no ɓe naniri ni ɓe nanga ɗum ɓe mbatta ɗum woni gueɗe goɗɗe ha jibinoya goɗɗum ɗum ene jeeya eko jeerti hande noon ko carika saroto ene jeeya eko jertinano ɗen hanki yidde bamum wona filmude bamum ne haala yidde ceerno mum wona ceerno ma faye haalde tan kocca téléphone gona e filmude kadi ceerno ma ne haala walla ceerno janano goɗɗo ne haala walla mawɗo nanɗo ne jooɗi ne haala walla bamma ne haala
walla aɗa juuroyi mawɗo gandaɗo jiiɗa andiniɓe fof aɗa yewtude e mum walla aɗa ɓattodiri e mum wona e haalde gona e filmude taw ko haalata ko ñande ko jiɗɗo yewtude tan aɗa filma o haala ha ɓooya wooda tindol ngol o nanni hen walla wooda jalni ka o nanni hen walla wooda ko yejjiti walla ko puɗɗiɗo mawnude wonko ɓocciti hen wooda no haaliri nelda wona noon yiiloye banggue goɗɗo ko goɗɗum wontoya goɗɗum haw ñiŋe hen haw feele walla uste walla haala got ko ara hen taw ko an jeeyi sababu o wawde gurdam aduna ne saɗi sa feliti filmude neɗɗo aɗa weddo e réseau sociaux ya taw sa filmi ha gayni aɗa jogo temps jooɗade kettoɗa ka joom haqille keɗoɗa ko haali ko ha ganda joomen hakkillaji so keɗima ne moƴƴa ha ganduɗa ella ala hen ayiba ala hen nelda so won ella woni ayiba woni momtaɗo ella o woni ɗo ayiba o woni neɗɗo ko neɗɗo tan ko heddi ko nelda kono yimɓe jooɗo tan jogoɗa téléphone haɗa filma tan yimɓe ne kaala tan aɗa filma walla yimɓe gona yewtude gona e nanguitade taw on mo nanguitoɗa haala mum o a tintinani woni o woni gonɗa koye nagge saabu o woni koye yewtude ko haalata ko a anda ɗo fayi a anda ko jofto o haala ha ɓooya nanna hen goɗɗum nanga nelda yanoya banggue goɗɗo wona ficcoya toon ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentade musidɓe tedduɓe ɗe poɗɗen rentade mboɗo ñaagui en eɗen jogui jaydiyankoɓe eɗen jogui haaloɓe eɗen jogui ha heewi kala ko kewi nde min hanki heeɓi ɓuuri temedere message hen goto mi jaabaki mi wawa jaabade so tawi tan wonko kewi tan ko gonga ne labti ceer ɓayde ka keɗotoɗo kabruji so hiiri tan a heɗot walla so weyti tan heeɓa ananat taw wona jomni tampina yimɓe wona haydara taw wona jomni waɗa ambourie hoore mum waɗa ambourie yimɓe mi meeɗi haalde e nder rendo men mbimi rendo men ngo wona rendo humpittongo ko rendo laynogo layna pene ha ɓuura fende saabu holɗum heewiɗo neɗɗo haali wiɓe mbi imi sikkuno de min de wonani min cikkirno yimine nde wonani min mbirano yimine nde wonani min nanirno yimine nde wonani min ayi fof wonti fenade ɗum tagui noon neɗɗo kala ko heñanaki so ɓooyi tan laaɓat yo Allah ɓeydu ndenka e men tinnoɗen kala ko faate kabaru so neɗɗo maayi e wuro joom galle ma nana caggal leydi walla goɗɗo e goɗɗo anani bojji walla neɗɗo maayi ko hôpital walla ko maayi ko naggam ko wawi kewde kala accu famille mum sakta so famille mum saktani taw hoto cakte kala ko wawi kewde noon so famille neɗɗo saktani woto cakte kala ko wawi kewde galle janano so joomumen caktani woto cakte kala nde caktuɗa a sakti sirlu janano kala caktuɗo sirlu janano ma Allah surtoye kala neɗɗo curtowo walla beññowo walla jahono weñña yimɓe a weejat tan wattamin hoore maɗa an haqqille ma e miijo ma fof ko weññude yimɓe galle kaari nde i galle kaari nde i galle kaari nde i kaari en de fof ko ni fof ko ni ɗum noon musidɓe tedduɓe cuurodiren Allah suura en mboɗo addana mon ɗo henna kisal transport holko woni kisal transport ko société bawɗo walludema e ɗanle ma saɗa iwa caggal leydi aɗa arta e leydi ma Sénégal suwan gonduɗa koye famille ma walla ka goto walla koye sehilami ma aɗa yiiɗi yaade nder leydi ndi walla aɗa yiiɗi addoyede aéroport walla aɗa yiiɗi nawede aéroport walla aɗa yiiɗi nawede banggueji goɗɗi ɗi jiɗɗa juuroyade kala ɗo jiɗɗa yaade nder leydi Sénégal kala aɓe jogui auto ji luweteɗi ɓe mbiyata ɗum ko kisal transport kisal transport aɓe jogui van uji so nani van ko auto mawɗo ne waɗi climatiseur woni hen van ene nawa yimɓe jeenayo
won hen e nawa sappo e goo neɗɗo kadi nawa bagage jola hen jolna hen koreji ma e sehilam ma luwa ɗum ene wonde chauffeur aɓe jogui chauffeureɓe ɓe aɓe nana pular aɓe nana wolof aɓe nana français ko kalɗa hen kala ɓe jabotoma te ɓe goni koye jimadi ma waktu mo jiɗɗa yaade foof heure mo jiɗɗa yaade foof ɗo jiɗɗa darade foof ɗo jiɗɗa walde foof ɗo jiɗɗa walde foof ɗo jiɗɗa ñallude foof ko an sa hay siɓodi ha luwi oto ɗo jiɗirɗa foof aɓe jogui pick-up aji woni pick-up otoji celluɗi joɗɗi labtuɗi ne waɗi koof mawɗo caggal ne nawa bagage kewɗo kadi pick-up o ko climatiseur omo nawa yimɓe joyo ne waɗi sofreɓe mum taw ganduɗa ɓen sofreɓe ene nana pular nana français ene nana wolof so aéroport jiɗɗa addoyede aɗa ara iwa caggalede sa noddi ɓe garanma ɓe nawma ha galle moon so jiɗɗa kadi ko nawede aéroport ɓe garanma galle ma ɓe nawma ha toon so jiɗɗa kadi ko yaade nder leydi ndi ɗo jiɗɗa hen foof yaade e nder leydi ndi an andi cuuɗi moon andi diwan moon so balɗe 5 so balɗe 6 so lewru ko jiɗɗa fof luwaɓe sa ari toon oto woni koye jimadi ma aɗa yaha banden aɗa yaha hajuji ma foof hatta aɗa jogui chauffeur maɗa timmuɗo koye oto he yadata ko wallude neɗɗo ha ɗanno ɗanle moƴƴe nde tawno jawdi nafata ko ñamete sa maayi ka ɗaccowo jawdi nafata ko nemoɗa hen Allah ɓeydanma jawdi nafata ko jooɗa hen nemna hen ɓandu ma nemna hen fittanma mbasa ɓittodirede auto janani sa yiiɗi jokkodirde e numéro an gonɗo caggal leydi mbatta ko 00 337 45 66 52 21 kala gonɗo caggal leydi jokkodirta koye nder tonggode ande waɗi kayre konde whatsapp tan mbi ala appel sa accu message sa noddu sa accu vocal so jomum ari heɗoto jabtoma so tawi gonɗa noon koye nder leydi ndi Sénégal so Mali giwata so Mauritanie so Gambie so Guinée foof otoji ɗi koɗi lowas tan jokkodirta koye tonggode 00 337 45 66 52 21 so tawi gonɗa koye nder leydi ndi Sénégal jokkodirta koye nder tonggode 00 221 78 197 11 83 musidɓe tedduɓe kisal transport ari ko wallude mon e yagaraji mon pop noon ko société ji kaɓotoji jonde wasam gollako fof haɓoto ko jonde wasam gollako tawno wonata hen ko sukaɓe ne liggo kañumen gooda ko dañi mbawana koye mumen ɗum jeeyi sababu kala ɗo gollal woni yimɓe hayso ko yimɓe tato liggoro hen ɓen yimɓe tato maɓe nattu wujjoyde maɓe nattu fenoyde maɓe nattu rewde barrade maɓe nattu rewde ɓuɓri maɓe mbaw liggade kamɓe ɓe nafa galleji maɓɓe ɗum tagui e nder gurdam men moni pop yo liggin hayso ko yimɓe nayo ay e nder galle mon no ñamminirta sappo e joyo neɗɗo ni walla no ñamminirta yimɓe sappo ni sa tawi a yalti volontaire aɗa gollina hen yimɓe 6 tan mbaɗaɗo jardinel mbaɗaɗo leɗɗe mbaɗaɗo ɗum an ros ɗum lewru fadda ujunnaje 3 an wuppu lewru fadda yoɓe ujunnaje 2 an fittu lewru fo mboɗo yobma ujunnaje 3 galle o laaɓat taw jomum hayso koye galle he jeeya jomum ne andi ko mbaɗanmi ɗo henna ko lewru so mayi mami heeɓa hen sabundam ma ustan jomum jonde saabu ko nangata bindan ko an e hoore maɗa an sa jaaɓi wadde ɗum e galle he tan a heɓat kono so lewru mayi tottumo so bane debbo so baaɗe so keyne so bawɗo wonde foof so tawi ko rosete ko ne wawi rosde walla ne wawi wuppude walla ne wawi fittude walla ne wawi wadde ni yo nattu tan min ko enen ken bandiraɓe oɗon ala so lewru mayi jomum wadde ko heeɓi wona jomum ne ko heɓata ko yalti koye warñede mum kala ko yalte warñede neɗɗo jomum ƴoƴanat ɗum jawdi ma ndi ligguiɗa a ƴoƴanandi
so ujunnaji ɗi tan o joɓɗamo so ɗum naati jungo ngo wodat ko yiɗi wadde ha wooda ko jibini. kono neɗɗo kala ko rokka ene wawi ñamde joni joni tawno o tampanani ɗum. ɗum noon moni kala yo ƴeew ligginde hay soko yimɓe tato. sa liggini yimɓe tata tan lewru foof goto fof yo tan ko joɓɗa ɗum. wasata wooda ko nafti jomum, wooda ko waɗi jomum. Jomum ne wasa mawnikinade, wasa yiitade hoore mum, anda golle ko golle tan. tampini rendo men noon ko yidde tinde hoore mum taw ala haydara. ɗum woni wasɓe ñaaƴoɓe joguiɗen. ɓubbonde aduna foof ko basɗo ñaaƴowo, basɗo mo yiɗa gollade, basɗo sa wi wuppanam yiito hoore mum, mi wuppanma an. sa wuppi joɓeɗa, wuppu joɓeɗa. hande gure men ɗe hande kala pinɗo hande wallahi dawri guppol aɗa wuppanede so tawi a gayni o yoma 600. sa heeɓi 600 joni joni e nder heure tati a gayni wuppude 600 nde maɗe nafe. 600 goɗɗe so gari tawi ɗum, 600 goɗɗe so gari tawi ɗum, ma heɓ hay soko bortu walla bortel walla ɓotel walla hay soko gutiyel ma weeɓa, walla so ɓoyi ma sot hay soko farine mbatta fiide beñe aɗa takka hen. aɗa wuppa aɗa takka hen beñe, so ɓooyi takka hen goɗɗum, so ɓooyi goɗɗum ha ɓooya mbatta e comci walla ha ɓooya mbatta goɗɗum. aduna ko peeje woni mum. neɗɗo woto mawnikino liggade hunde. kono enen galleji men ɗi sa wi ɗo hande goto e galle he tan, soit ko suka debbo gonɗo e galle he walla suka gorko, an wattu fittude galle o tan. no hande no hey dawñi ardi ni ƴetteɗa fittoya booli aɗa yooɓe. kono so wonti e nder galle he mi wima fittu lewru fof mo tottuma 4,000. la ilaha illallah. ɗum de heddino o liggino miñigomo yooɓa ɗum. joom suudu makko de nan ɗon, ɓiɓɓe makko de nan ɗon, joomum ɗum jiyata. wonno haqqillaji men ɗi ko tordi, ko haqqillaji oñiɗi joguiɗen ko guite laaroɗe goɗɗum. en jiyata ɓamtare nafoore, en jiyata intérêt moƴƴo, jeyten ko intérêt bonɗo. wonno ko en bonɓe ko ɓuuri hewde men yiyata ko bonande wa yiide moƴƴere. hay sa mijini neɗɗo moƴƴere caggal tan koye nder galle he ar fittu walla ar fi tuufeje ɗe walla ar remɗo walla ar rosɗe leɗɗe lewru fof mboɗo yomma ma woon wonɓe galle ɓe mbanma ɓoccode wonɗo aɗa funte taw ganduɗa sa jaɓino ma won ko keɓɗa ha ɓooya Allah yulanma ɗum ɓundu mbatta rosde hay hoddiɓe ma. dosa leɗɗe galle mon aɗa yooɓe, dosa leɗɗe hoddiɓe ma aɗa yooɓe, walla pitta galle mon aɗa yooɓe, pitta galle hoddiɓe mon aɗa yooɓe. hay sa gorko ko ɗum liggete caggal leydi. holmo fittata duusuji caggal leydi, holmo lotata nayeɓe, holmo liggota ko hôtel ñalla wirtude, holmo rostata jardin ngaji, holmo wonani e guese jamma ñalam, holmo wona toon gaynako. goɗɗum e goɗɗum ne wayno leydi. gila ga jomum ƴewata finde subaka liggo. ayi mawne ne yiɗi leɗɗe ha ɓurti, jiiɗa fof mona lora leɗɗe. tene lekkine metti wurude rendo men il faut roose jamma walla roose subaka. so on kaldi ne wawi wonde galleji ɗi ko mawɗi fittude weeɓani. min son jiiɗi mboɗa fittana mon galle o ñande foof joɓon kam. guppol mboɗa wuppude, wuppude ko woni wuppude nen fof ne wawi wuppude joɓon kam. ko jobdi ko liggey. hunde fof fuɗɗorto ko ni, dogdu fuɗɗorto ko ñekko ha ɓooya doga. moni fof wonɗo fuɗɗori ha woodi ko woni. neɗɗo gonowo wonɗo fuɗɗorto himme ha o wona. neɗɗo wawa diwde wone gueɗe wiyen waɗiya gueɗal manggal wawa wonde dañat ɗo puɗɗoriɗa. kono nde tawno rendo ngo ko mbimi go ko yimɓe ñaaƴoɓe miskineɓe jeeneɗo ala haydara mawnikino wadde hunde. en hersini mi watta, en hersi tena hersata ñagade. ɓuuri hersinade fof ko ñagade, ɓuuri hersinade ko ñagade. kono a hersata ñagade, a hersata deyde, a hersata yeyde hoorema, a hersata rokkirde hoorema sabu haalis.
kono hersa liggade woni liggeyaji sabu haaloɓe jalten ha laaɓa rendo ɓusnowo guite ene ñumodira ene kaala ko ɗum tagi rendo men kala mo jiiɗa hunde mum ne juuti ko ɓuuri heewde no ñohirta ni ene guite ɗe puttiniri tan goto fof ne yiiɗi yiide tan goto fof ne yiiɗi yiide ko haali moni fof ne ƴeewa ko haali sabu ɓe ngala koɓe kaali ko haali e ala haalete tan ko yimɓe galle ɓe kirtik ñiŋoje kaari waɗi ni ayi kaari hannde ko wiigo kaari waɗi ni kaari nangam kunude fof juuti junni kunude ko yimɓe gollaki koko jooɗi nden tan ko barme areni kapciere kafe a yeri e gayni aɗana jooɗi aɗa forti koyɗe ndenɗa tan ko barme o a renani haydara goɗɗum sowona barme o a renta ɗemgal ma jamais a waren ɗemgal ma sa wottima a gayni porta koyɗe joɗɗa hunde juuɗe ndena barme hirande nde sa hirtima a gayni jewta sellelɗa ko ni o wurdata ñande kala taw maaya walla ha hol nden ɗo gonɗa ɗo kala nde pinɗa wonko jiiɗa wonko poɗɗa yiɗa way gollade ɗum won ɗum gone golle ko an waɗata proposition min noon ko jimmiɗo wadde ko fanmi waɗa proposition oɗo mi ƴeewa ay joni a hani wawi wonde sa fini daña ɗo dilluɗa so hiiri daña ɗo dilluɗa ma ustane haala ma ustane ɓusnude guite ma ustane haasidagal ma ustane ñohore ma ustane wontoyde naafigue e galleji janani ma ustane gueɗe kewɗe ko gueɗe jarɗe accude hakkille sabu rendo men ngo ko rendo tampugo so tawi en cakkata peeje wawde wadde kériye golle hakkude meɗen e nder guure men e nder galleji meɗen ko tampere mawde gandata galleji ɗi ne tampi gandata guure ɗe tampere ne hen fin jaaha jeere allahu akbar fin jaaha jeere sa yiɗi andude tampere ne woodi fin jaaha jeere sa patron sa arte wuuro mon fin jaaha jeere kala sa yiɗi andude ko woni wuuro go fin jaaha jeere sa fini a ari jeere laara ma yi gadduɗo ujunnaji ɗiɗi ƴeew liɗɗi ɓutti ene dugga ha heewa hoota ma yi gadduɗo ujunere ma yi gaddude temedde jeetati ma yi gaddude temedde joyyi ma yi gaddude temedde tati ma yi gaddude temedde ɗiɗi ma yi gaddude temedere ma yi gaddude capan tati ma yi mo addani hay mbuuɗo ay mo addani hay mbuuɗo o fina tan hande haydara ala o wacca siwo makko o faye jeere gadduɗo ujunnaji ɗiɗi o emo addani hay mbuuɗo o ko kamɓe gon hay jeere he kamɓe jeytotto ko kamɓe jeytotto liɗɗi ɗi jeytotto liggimaji ɗi jirto e jeere he kono ɗo gandata wuro ngo ɗo tolni ɗo gandata basal wuro ngo ɗo gandata dañal wuro ngo ɗo gandata mayɓe wuro ngo o garɗo addani haydara o ñamlotoɗa jabɓe o ñamloɗa follere o ñamloɗa liiguel o ñamloɗa kilimasi o ñamloɗa lamɗam o ñamloɗa jayere o tappaɗa o hoota o defa baɗo no haali aboubani rewa galle mabɓe kikiɗe itta 400 fiye jungo he so fini janggo subaka o yaha o yoɓa o duggora hen o arta ni o wurdi on ko ni wurdi ɓe ko ni guurdi sa ari wuuro yeehe jeere ɓe ko ni guurdi o gurduɗo ni hen noon so dañi ɗo wuppi walla o watti addanede comcom wuppamo yoɓe 600 par ñalawma yoɓi alhamdulillah kono saahaji wiyata kene hersini mi watta ɗum subhana min komi dimo ɓi rimɓe jeyɗo no kewɗe wi min komi diɓirim jeeya holko nafanma ngun dimagu koko firti dima mo wawa ñamde dima mo wawa yarde dima mo ala dimagu ñallata ko ñagade ko o joji tut aɗa nodda tan balle mi maayi neɗɗo wawa rimdude hay goto timmani aduna o gurduɗo ni henna omo jogui juuɗe makko ndiyam ne woodi sabunde ne woodi sa tiri ar wuppumi yomma 500 wuppu keɓa 500 ma piɓa jaaha ñamina ɓiɓɓe ma ha ndiwnaɓe haɓe mbatta wadde ko ɗum alhamdulillah
wonmo gorko mum jogii seeɗa walla ne jogii seeɗa kañum ala taw wuppude kañum ko jeeyowo walla ko jooɗaaki walla ko joom ɓiɓɓe walla ko goɗɗum fittanmo galle makko fobiranmo karoje makko o yomma mbasa mawni kinaade aɗa wawi feññi kinaade min de kala jiɗɗo wuppude mboɗo wawi wuppude kala jiɗɗo mboɗo wawi lawƴande ɗum karo mum hay gacce goote ngala hen kaari de joni kañum wuppanta kaari ɗum ko haasideji ɗi ñohoɓe bonɓe ɓe ngala hay ko ñaami ɓe nguuri koye dow yimɓe kaari de joni liiɓi kaari de yani kaari de joni mbayam kañum wuppanta kaari ɗen ɗemɗe jaaha ha mbatta ñingdema hay sa yiiɗi wadde noon ka wadde rendo men ko rendo wasɓe ñaaƴoɓe bonɓe bonnoɓe haasideji ɓaleɓe ɓerɗe haaloɓe ko wona haajuji mumen banda men gonga rendo so ari ha fiɓɓima ɗo holko fiftata ɗum ɗo dartoɗen e buuɗal yurmede so haaji Allah rahmanu ha janggo inchallah so buuɗal yurmede feeri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah o ñallanen